On neeɓii lanndaade, on neeɓii jiɓaade. Woɓɓe no humpaa, hino lanndondira ko honto ɓe woni, tawa si ɓe artay, emba men wulɗaama ɓe, emba men wulɗaama ɓe, ɗum ko Basiru e Linda. Awa ko teddungal mo. Basiru! Linda! Basiru! Linda! Basiru! Linda! Linda! Basiru! Maɓɓe on no ɓe diidori, ɓe hewtay ka écran ji mon, ko neeɓaa. Ɗum ko wano Jankumba Gilkun. Hannde noon, na welti. Na welti hannde, ana anndi adde mum ka. He kam. Mi anndi ko honto boobo am woni. Wano Ibrahima. Baa makko maayi, kono men fof men maayaali. Ko min e baaba makko, neene gooto, baaba gooto. Min naniri ni innde makko wo hemo Dakar. Famille Basiru on fof. Mo mi anndi on. Bandiiru wa ndun, min ta fillitano la wolande fii. La wolanan fii. E Sanusi Ita. Amin Allah yama. Mi sikkuno ko Lagine ɗon ɗo. Hay so a nani hombo tigi ɗe no Dakar ɗo, a jippotono Lagine, waɗa ko watta kon. Hiida e famille, duuɓi jelu 15 ans. Miɗo anndi, yiidugol e famille an on na problème non, Sanusi. Ko problème de? Ko na problème de. Wano Wuri Medina. Bappa, onon tigi hiɗon anndi ko Basiru mi hanki. La ilaha illallah Muhammadu ko suɓaaɗo ɓurna e tagge. Teddungal e ma janngo si min juuli subaka. Inchallah, mo ko maɓɓe mi hollitay ɓe. Ka walluwa dewgal ma ngal humete. E ɓe wondi ɓen fow. E woɓɓe goo, ɓe men sitaali fii mun, e woɓɓe goo, ɓe men lintaali innde mun ɗoo, ɓe yi'oy ton ka filmu ton. Haray habbe, filmu Basiru e Linda hewtitii ka mon e ko ɓooyaa. Ene a gayni. Ko maa mi ari Sanusi. Awa hade mo acci testament. Ko woni testament? Goɗɗo avant mo mayde, ado mo mayde, mo acce maande. Jooni nde maande, ko nden mi yehi mi humpiti fii mun ton. Parce que mi fay mo jogii, ɓe jogii ɓiɗɗo wiyeteeɗo Linda no. Aduna ɗo anndantaako. Ko naɓi neene o ko nde baaben makko, ɗum no wayno ko nde neene men naɓa baaben makko. Ko on semence ɗum haray mi haɓi ma, ɓay alaa hakkil. Fof kadi ko sutto. Min, walliree lan ko mi wi'i on kon. Walliree lan ko mi wi'i on kon. Haa mo, ko hedditii kon, ko Poutine no woni ƴetti. Mi yewtii si Allah jaɓi. Ko goɗɗo ko yiɗi kon no yiɗi. A wonataa ɗo woniraani ɗum. Mi nanii ko wiɗaa kon kono mi Sanusi, haɓɓi, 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 haɓɓi mi lanno ma. Mi waawataa mo jotta. Naata ɗigol maala. Ko mo faala? Ko Linda. Si on faala non humpitaade ko ɓuri nii, on nodday men e oo numéro ɗoo. +231 770 929 563.